ayo lele Africa yelitare salmini wolel na bamta dana bandiraɓe tedduɓe musidɓe tedduɓe yeɓe oɗo saaha télévision national mo leydi sénégal RTS 1 on calminama on juurama kadi on bismama lawol ngol e yewtere moɗon wiyetede olel olel noon mbiɗen hannde ko olel spécial mbatten daɗɗi ndeɗo yewtere hannde ko gorko pullo mo ganduɗa hooti e joomum ruttima e joomum dimanche yawtuɗo o holi on gorko pullo woni honorable député Adama Alaji Samba Dadi mo ganduɗon neɗɗo darnoɗo leñol ngol jinnoɗo ɗemgal muɗum jinnoɗo pinal mum jinnoɗo leñol muɗum tampon noon ko wiyete ko monde rural woni rofolɓe wonɓe dowriji e yamirore directeur général mo RTS woni Racine Talla alay saago mbaɗen hen yewtere nodden ɓe ganduɗa ko kamɓe tigui gurdono makko kamɓe gonno makko jamma ñallama suufa kay kikiɗe ɓe cetno en ɓe kalan en kamɓe ɓuuri en andude hol gonnoɗo on mo ganduɗa ko Adama Samba Dadi honorable député Adama Sow ɗum noon en calmini en bismima honorable député Aliou Sow walla Aliou Dembourou Lella Sow onne koye bandiraɓe makko e musidɓe makko koye yaaɗi makko wonno kadi koye collègue makko député kamɓe gonno toon to assemblée nationale banggam nanoga heedi ga ko nananke meɗen mawɗo mo ganduɗa kañumne ko ganduɗomo no feewi ko gurɗo e makko no feewi ganduɗomo no feewi hol kanko hono gonka makko holno wurduno e nder bandiraɓe makko woni Abou Djouba de ɗum noon honorable salmodira e bandiraɓe heede Abou hebde konngol auzu billahi min cheytan arrajim bisimillahi rahmani irrahim caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasul sallllahu alayhi wa sallam ko adi fof min calmanima min juurimama Safoura min salmani mawniraɗo aussi Abou Djouba en calmani windere nde fof en calmani directeur général e kala liggotoɓe ɗo e galle he eɗen mbiya tan inna lillahi inna ilayhi rajiun woni honorable député mawni men sehil men Adama Alaji Samba Dadi duttiɗo toon to wuuro meɗen Labgal e wuuro mum tigui tigui Kadar ko suno noon mawɗo leydi ndi fof heeɓi leƴƴi ɗi fof keeɓi ha tengti e leñol fulɓe saabu ko dosgal manggal e nder leñol meɗen ko darinoɗo dadinoɗo kadi kombo min gondatno kombo min ñembatno aussi saabu ko golle moƴƴe tan min jiino e muɗum wadde e salmindema tan e juuradema e salminde dendagal bandiraɓe meɗen e salminde mawɗo leydi ndi aussi e jaalude ɗum jaalude leydi ndi foof bisimilla Allah jarama min beltima jaɓɓadema ɗo hande kam wona weltare ni kono min gandi somin noddi waɓe no moɗon ma mbaw artande bandiraɓe saabu bandiraɓe ton ɗomɗa hande haalnede haala omo ganduɗa ko honorable député Adama Samba Dadi ɗum noon musidɗo Abou Djouba anne ƴetta konngol tan calmodira e bandiraɓe jarama Safoura ceerno Mody min beltima anniyema moƴƴo e kadi rendindimi ɗo e kilifa meɗen kadi ne miñiraɗo tedduɗo Aliou Dembourou Lella mo ganduɗa hoorema ko sehil min e makko e Adama Alaji Samba Dadi mo ganduɗa hoorema hootoyi e saare gonga hannde komin sehilaɓe tigui yadannoɓe haaldannoɓe sekkidannoɓe eywa soko min ndendi hannde plateau gam jalde leñol ngol foof jalde dendagal bandiraɓe meɗen Sénégal ha e diaspora o ha e Afrique centrale no Aliou wirini tan honorable wirini ko jalde président de la république e dendagal leydi Sénégal foof yimɓe foof jii kamɓe yimɓe fof no cuuni yimɓe foof cuunima wonno kadi ko mayde bettude ko mayde nde ganduɗa ma sikkaka eywa yimɓeɓe foof hannde no cuuni garɗo mbo arani kalɗo mbo haalani ene suuni Adama Alaji Samba Dadi eɗen ñaago tan yo leydi ɓuuɓe makko Allah jarama a jarama Abou Djouba de no mbiɗa ni leñol ngol ko foof sunima windere nde foof suuni Sénégal foof sunima ha tengti noon e bandiraɓe meɗen wiyeteɓe ɓiɓɓe fulɓe walla ni mbiyen wiyeteɓe aynaɓe ganduɗa ko neɗɗo guendiyanke wonno ko harbiyanke casɗo kala to wonno e nder assemblée nationale o ƴettuno konngol oɗon gandi darde makko oɗon gandi kanko haala makko ko goto tan ko leñol ngol tan o hillanta kañum o jingganta kadi wona leñol ngol tan ni ko yimɓe waɓe no mumen foof omo yinno ɗemɗe gendiji ɗe kadi tigui rigui kaala e nder téléji he kaala e nder radio ji nde wonno omo andi ko ɗum ɗon woni ko waɗata véhiculé communication ko waɗata véhiculé caɗele yimɓe ha caɗele mbawa tinede e laamu tina ha wawa ɗumen réglude no hannirta ni
ɗum noon ko gorko darinoɗo no feewi bandiraɓe fof cunima funnague hinnangue rewɓe worgo Sénégal Mauritanie jokli windere ɗi foof cunima o ganduɗa ko Adama Samba Dadi ɗum noon gartana en tan honorable député Aliou Sow e holno wurduno d' abord e bandiraɓe makko haade men arde e vie makko professionnel. eyyi Safourou Adama de ko neɗɗo tedduɗo ko neɗɗo jaajƴo ko neɗɗo juulɗo ko neɗɗo jankaniɗo aussi saabu mboɗo heewiide wana mum en walla wana hannde Abou Djouba mo kuccinmo so min mbaawi yahdude e joomumen min takko e joomumen cikka komin giƴiraaɓe ɗo maɓɓe ɗo ala taw ko kamɓe kecci min tigi kono noon ko kamɓe mbayi noon kamɓe jippini koye maɓɓe hamin cuusiɓe min mbaawi yahdude heɓe ko neɗɗo mo ngannduɗaa o heɓi laamu law kono noon o holliraani o anndata ni mbele neɗɗo o ko laamɗo sabu ɗo ari fof ombo waawi yahdude e ngonɗon renndo on woni Adama Sow kadi takaani ɗum immaade to honno ɗo o waylaani gonka mum o waylaani ɓe o jippotono o waylaani ɓe o yaadatno o waylaani village mum mo ngannduɗaa ko ɗon o jibina o neyi o mawni kadi ko heɓno fof o nawi toon gila e force uji hay laabi e geɗe keewɗe école aji banque ji kala ko Adama miijanto ɗum ko leñol ngol miijanto ɗum kadi koɗo jeeyaɗo donc noon on woni guurdunoɗo e bandum en ɓadiɓe jankaniiɗo mbo mawnakinaaki sabu ko neɗɗo mo ngannduɗaa minen de komin mbaɗo waawi wiide nganndumi ɗum ko gila PDS kono komin gondi ko pop mi meeɗa yiide kadi o naade haala janana mi meeɗa hay so neɗɗo ari e amen addi haala neɗɗo goɗɗo Adama jaabataako heen donc ko neɗɗo kadi mo ngannduɗaa hay so tawii wonko jaaki ɗum e ma tan ko on kuccindiraani o haalta ɗum ma huccito e ma o haalanma ko jaaki ɗum e ma kaaldon heen jettondiron kumpa ndew fuɗɗo dañde jam mais a nanata ɗum e neɗɗo goɗɗo donc ko kala qualité ji moƴƴatɗe e neɗɗo ina gonno e honorable député Adama Samba Dadi bisimilla ɗum noon honorable député Adama Samba Dadi eɗen ñaagui jomiraɗo subahanahu wa taala nde Allah yurmotomo yaafomo ɓumno ƴiye makko wattamo e maaɓe malaɓe eɗen jokkodiri o kadi noon e ɓiyi ko walla baaɗi ko walla ni funere makko omo ganduɗa ko Djiby Oldou Ba walla Djiby Oldou Boun Doura Kawel toon to leydi France kañumne woni toon sunare mawde en jaalimomo honorable député Adama Sow en jaalima kadi dendagal wonɓe assemblée nationale député ɗi kala en jaalimomo leñol ngol foof no didorno ɗum noon technicien mballa amen tan e élément mo ganduɗa ko Djiby Oldou Ba kanko no o holla seeɗan faagu makko e o mo ganduɗa ko anduno ɗum ko gurnoɗo e muɗum no hannirta ni honorable député Adama Sow Safourou Ceerno Mody mi salminimo mi yettima kadi mi yetti RTS onon ɗokkude men hannde fattange jooɗade ɗo eɗen kaala haala Adama Alhaji Samba Dadi Adama c'était plus qu'un frère Adama ko nene mu e babam jiidi mo e baba nen noon haɗa wawi jidde mum mbason sehlendir walla mbason nanadir Adama gila Allah waɗi gandumi ɗum koko yimɓe cetti ko mum tan woni ko woodi neɗɗo noon omo wawi mayde yimɓe cettano ɗum ko yooɗi tan pour yo wel Adama sa hawremo e lawol son dañi chance dardade 3 minutes hanti jitta ko yittude ɗum kaloɗo joɗɗa miijoto ɗum par ce que ko haala mum e neɗɗagal mum e personnalité mum woodi ko neɗɗo mo ganduɗa joom hakkille ganduɗo no wurdete bawɗo wondede pamuɗo aduna pamuɗo kadi ko sohla ko quelqu'un mo ganduɗa noon il est très sensible sa woni sensible noon kala ko woni injustice a yiɗa Adama yiɗa tooñ yiɗa toñangue yiɗa tooñe yimɓe tooñe donc ɗum taki noon o darani noon pour les personnes les plus faibles c'est-à-dire enen remoɓe enen aynaɓe ɓe ganduɗa ko wiyete ko le monde rural Adama gila ñande Allah waɗi o janggi ha o hakkille muɗum o hanti o heeɓi diplôme aji ɗo heɓata hakkille mum o deeƴi ala ko yiɗi sona yo wallu remoɓe e aynaɓe et les personnes faibles yo joga statut social mo ganduɗa o heɓe mbawi jangguinde sukaɓe mabɓe ɓe mbawi finde ɓe jahata e aduna heɓe mbawi wadde jogade stabilité sociale ɗum ko Adama ɗum tan wonno darde mum toute sa vie mais jamais pour sa propre personne mais uniquement pour ɓeɓe mbimami donc Adama ko ɗum wonno gurdam mum moi j'ai fait partie des personnes qu'il a formé guila mbiɗo woni cukalel guila e jangdam il m'a conseillé min jangganumi école primaire de Barkedji nden dañmi entré en 6e Linguére ponnomi janggo
il s'est battu pour que j'aille faire mes études à Dakar. Le Nyangumi Dakar, c'est lui qui s'est battu pour que j'aille faire mes études en France. Nengalmi o yimi jangata sona université Sorbonne. Kala ko wanno aduna giloy discours mu à l'Assemblée nationale, intervention ngaji mu politique, ses combats et puis harimu pour banque aynabe. Il a toujours incité et à chaque fois il me disait Djibi wat faire Abou Djouba yima banque aynabe wat faire pourquoi njirmi Abou yima banque aynabe wana pour lollinde mi ala ko yo Abou ko halani fulbe fobe mbatta dum hakkilaji mabbe yo aynaɓe jaaru yeeso yo gaynaka yaaru yeeso ɗum kam komin seedeji wallahi hay ko mbiɗa wiɗa injustice ko enen fof en pawi guite meɗen nde injustice waɗa ɗo henne e gaynako goto on ƴetti avocat ane makko ballodirɗon ha jomum kisa hepti jawdi muɗum ha hepti ko ɓuuri ɗon ɗum fof ko wallude yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko waɗɓe vulnérable won yimɓe ɓe ngala doole rofolɓe en jii ko yalti aduna ko aduna fof dilli ha tengti e leñol fulɓe nde wonno ko darino ɗemɗe gendiji toon to assemblée nationale ko kaɓetenoɗo jamma ñalawma yo ɗemɗe ɗe kaala yo culture aji yo kollude télévision aji e radio ji yo fulɓe kadi jogo téléji e radio ji ko discours makko ɗum ɗon ina hewno hen yaltude ɗum noon gartana amen tan e holno foti darorede joni ɓayde kay Allah waɗi joni o natti ɗo wonde ɗo hen e aduna he. Et Adam, il avait compris que la visibilité passe par la communication. Pourquoi on faut entendre dans radio et télé? Ce radio et télé ko hette adon ko yebete. Donc ko dum woni de ganda sa wadama tan yaajat. E ko yo yaaj yo weñne ha aduna fotina cadele men kadi and ko yode e golle meden kum taxno mo woytuno en jammo nyalam. En ƴettemu exemple, ƴettene mudum darne munde continuende. Je pense que c'est à nous de continuer le combat inchallah. Merci beaucoup Djibi Oldou Ba, Allah jarama kongol ma tan battindigol e mo ganduɗa ko honorable député Adama Samba Dadi duwaw tan mbiɗen bon donade yalla yurmudum yaafo ɗum yalla harndum aljanna ko soynanino leñugol ngol ko yiɗanno fulɓe aynaɓe remoɓe nder aduna yalla hokkuɓe on combat mbo Allah okka Sénégal okka Afrique sembe ha wawa yottade ɗon kamnene sukaɓe wacciɓe yalla hokkuɓe cellal hokkuɓe jangde vraiment yettudema an par ce que haɗa darani ɓe aynaɓe ɓe Adama daraninoɓe an haɗa combat maɗan hombo hen mawni par ce que kalaɗo ɓiɗɗo gaynaka gonɗo e Sénégal dawri wadde ñalama pour remoɓe aynaɓe ko mbawɗa jogade aduna foof a woppat jaaha mballa ɗum kadi visibilité o mba Adama namnanto no aynaɓe on haɗa hen nanggui jammo e ñalama hande bon sa yi haɗa waɗa oɗo initiative pour wadde ndeɗo yewtere ko pour tan c'est parce que anne combat ma o haɗa hen ha joni ɗum noon mbiɗa ñaagui nde fulɓe mbattat hakkillaji mabɓe e yimɓe wuurɓe ɓe ayɓe ciwaɓe maayi yoɓe mbatta maɓe hakkille guila joni wotoɓe jaaɗo janggo maɓe no ɓe goyeɓe wiye sinde en gandi hen yoɓe gandu kam han o Adama heɗen gandi waɗino combat so Allah jaaɓi combat o hoɗon haɗa jeeya e foɗɓe yawtin combat o saɓe mballu mon jawtinirɗa combat o mballa ɓiɓɓe Adama mballa leñol Sénégal e Afrique yaara yeeso ɗum noon Allah jarama Djibi Oldou Ba toon to leydi France min calmini bandiraɓe France naɓe fof min donimama ɓe omo ganduɗa ko Adama Samba Dadi honorable on kettima intervention Aliou parami koye Abou a hettima intervention makko haw haali hen ni o wi e haali Adama ene wonno hen ya yim aynaɓe ya yim banque aynaɓe mete ina daña fartanŋeji wawde dañde moyen ji so woodi caɗele mbaɗi tawa ne jahde banque o ƴetton koppareje mbawa wadde ko cohli wadde ko forage uji en balke ya Allah e cuuɗi cafrirɗe ɗe ko nandi hen jaɓuɗa ɗon seeɗa a jarama adi foof ko ruttade seeɗa tan e gandal hakkudami Adama ɓooyi kono tengtin ɗum ko honorable député Aliou Dembourou Lella kono min ɓuuri wowodirde ko galle Djibi Oldou Paris e min janodiran wonno hono no mbadume Aliou ni ko noon mbadume makko kamɓe koɓe sosoɓe komi hedde heno mbaduɗen ni alors min janodirat min toñodirat e kadi Adama ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko kala ganduɗo Adama feera ummanade pour hoore mum walla haalde pour hoore mum haalana ko leñol walla haalana ɗemgal walla haalana hay ko wiyete ko banque ngay aynaɓe wona pour makko ko pour aynaɓe foof ko pour yimɓe fof jiito hen koye makko koye mumen Adama ko lesɗuɗo no Aliou Dembourou Lella wini ko neɗɗo jankaniɗo ko neɗɗo belɗo wondu neɗɗo pamniɗo kadi ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema min mbeɗa waɗannobo complet kala e combat mbo yahatno
ɗum noon no Djiby Ould haaldiri ni kadi settade Adama ko neɗɗo jiɗnoɗo tigui kala mo ganduɗa hoore maɗa ɗo ƴeewi oɗo ɗum ɗo de no foti walle sinno ko saago mum haala hen yo walle kanko honorable député Aliou Dembourou koɓe sehilaɓe gandinmiɓe ke on sanga o suwa wonde député Adama ina woni député ɓe goni sehilaɓe ɓe goni sehilaɓe ɓe jaada ha Allah waɗi Aliou yaadi e mawɗo leydi ndi ha heeɓi ko heɓanno ko foti Adama kayne ari ɓe gondi kadi ɓe gondunoɗo kadi ni minen foof min joddoto min jaada jeeri ndi e waala ngo e tout kala ko ganduɗa hoore ma ko gueɗal pulagu ko wiya tan gueɗal pulagu walla gueɗal Sénégal walla gueɗal aynaɓe minen heewi dardade hen soɓe dardaki Adama Samba Daɗe tan mbeɗen wonde Aliou Dembourou Lella ɗum noon kamɓe foof eɓe mbaɗi goni yimɓe ɓadinɓe mi koye mumen ɓe wona nalankagal tan e Djiby Ould Ba oɗo ɓe ɓadinanimi koye mumen tan pour no yomi yimanɓe ala mbeɗa bostodira e mabɓe miijodi mbeɗa susdoroɓe eɓe susdoromi ɗum noon Adama Alaji Samba Daɗi ko yo Allah yurmi ɗum yaafo ɗum en jaali dal leñol ngol foof par ce que enen ɓerɗen keewi ko jiɗɗen haaldede makko ko foof en mbawa ɗum haalde ɗo hande e waktu oɗo bon kono yimɓe ne gandi ko woni e ɓerɗe meɗen ko jiɗɗen haalde ko par ce que kadi yimɓe ne gandi ko woni hakkude amen maɓɓe ko wallahi ko gonga ɗum noon Allah jarama jarama wallahi ko kalɗa ko fof ko gonga son ji on noddama ɗo onon lomto leñol ngol foof somi addi ɗo Aliou mi addima ɗo mi ƴetti Djiby Ould toon to France ha waɗa représenté diaspora o kadi onon ɗon lomto foof en e hakkude tawi koye Adama kalten hayso ni ko goɗɗum saka noon kadi omo ganduɗa ko neɗɗo mon wonno ko bandi mon goho ɗiɗi kadi ko jaadiɗo mon ko cirdiɗo moɗon ko neɗɗo darinoɗo leñol ngol no fewi baɗɗo engagé vraiment darde makko no setta e banggueji fof yankinare nde min setto hen seeɗa tan o ari ɗo min mbaɗi émission diral aynaɓe ɓooyani janggo muɗum ari ƴettude ɗo mi sohli clé o e émission nde o ari gendarme woodi ko mbimo tan o dari ko caggal ɗa o fadima on 30 walla 1 heure temps omo faadi mi gadi mi miijam honorable o wi ala mi faɗon ha gara tan gari mbimi wajiɓe oɗo kilifa wonɗo ɓe mbi ala ɓe gandano kanko mo waɗi simple ha ɓurti tengtinde tan e settade simplicité makko no waɗiri humble vraiment no woniri neɗɗo tan jankiniɗo hande Allah townima ha dow hande leñol ngol fof woyima ɗum woni jankinoɗa Allah yekkitma ha dow ɗum noon honorable ko ɓeyta hen tan seeɗa haade men yewde eyyi no mbiɗa ni tan aɗa andi eɗen jaala ɗum Djiby Ould Ba ɗon ɗo ko Adama ko jinnaɗo mum kono ɓe mbayi kono guiƴiraɓe toñat ɗum ɓe janadirat kam kadi saabi minen kadi min gowi Djiby ko bandiraɗo ko mawniraɗo min jeeyi ha minen min cuusi Djiby min batti ɗum toon fof koye Adama donc ko neɗɗo mo ganduɗa no Abou wini hayso min jeehi tourné min jaadi minen e nder convergence des éleveurs kam wonno coordonnateur adjoint nde mbanmomi proposé mbimomi Adama an ardoto ko pewjeten ko ɗo ɗum yahda e banque aynaɓe donc o wi kam ala an ko an ardoto saabu ka miñam min idima assemblée nationale kono ko an ɓuuri min jurde junggo haɗa andi neɗɗo mo ganduɗa daroye publiquement yettuma walla haala ko ganduɗa ko qualité ji gonɗi ɗi Adama ɗi mbeɓani ko noon wayi o wi minen cuuɓi miñi amen par ce que miɗen gandi wonko mbawɗa min mbawa ɗum kadi nde garmi tawmomi assemblée min mboɗo susnoroma kam kadi o holli ko de garmi nde o ɓesdi dañde coftal aussi wawde wadde défendre leñol ngol ɗum ɗo foof o haalatno ɗum e dente amen somin jeehino tourné minen en Abou en Oumar Abbas en Dembanar en dendagal convergence naɓe hayso min ƴetti cuuɗi Adama minen ndendat suudu wotoru minen ndendat leeso woto min mbalato ko toñodirde emin jala ha weeta donc neɗɗo mo ganduɗa qualité ji muɗum to banggue gondigu wawde gondigu weeɓani sifade weeɓani haalde e nder waktu goto walla waktuji ɗiɗi mais ko on jaalateɓe ɗum onon ɓe ganduɗa ɓe saabu no mbiɗa ni an ka daraniɗo ɗo ɗemɗe ɗe Adama wona pular tan daranino saabu Adama combat mum ko ɗemɗe gendije ɗe yoɗe laye yoɗe kaale mais koji yoɗe kollire ɗo ɗo ganduɗa ko yimɓe fof ndendi woni surtout oɗo RTS donc ɗum wonno combat Adama wadde ko hunde nde ganduɗa wona leñol fulɓe tan Adama daranino Adama daraninomo ɗemɗe gendiji foof mboɗo wawi ƴettude hen témoin wona Mbagnick Ndiaye ɓe mbaddi dente kewɗe hakkude fulɓe e sereraɓe toon to Linguére e ɗo e nder Dakar donc wadde Adama paama o daraninomo ɗemɗe ɗe pop e dendagal leƴƴi ɗi foof heddi noon basal so ari ene waɗi ɓurɓe ɓadade woni enen leñol fulɓe enen ɓuuri wasde saabu kala ɗo darino
ko janggi ko pop hawa dañi diplôme aji ɗi o jogii ɗi jeeta e mum tan ko pulaagu ɓolo ɓoccol a yiyata toon ko wona pulaagu o hollirta tan ko pulaagu donc noon vraiment ko neɗɗo mo ngannduɗaa haalde mum no Abou wi ni weeɓata eɗen ɗum jaala famille muɗum joom suudu mum e sukaaɓe ɓe mais eɗen nganndi enen e koye men gooto e men fof kadi ɗo pottuɗa enen haɗa waawi ɗum jaalude goɗɗo hayso mbo yahaani gooto fof ko cuniiɗo ene waɗi ɓe meeɗa ɗum yiide nder hannde kaayi Bamako enen jogii image uji muɗum ene mbaɗi ɗum e profil aji mum ɗe ɓe meeɗa yiide Adama e gite maɓɓe donc noon Djiby Oldou wini aussi ko hunde wande importance par ce que eɗen jogii jaale mawɗe wona Abou Djubade en wona Baba Maal en jinndiyankoɓe nan ɗo mais heewani haalede tan ko wona joomum wirni ɗum kadi ko caɗele to banggue leñol ngol Adama noon haalanno neɗɗo o haala qualité ji neɗɗo o tawa neɗɗo omo jooɗi omo huccite mum ɗum ɓuuri welde saabu neɗɗo aussi ko gollata ko hayso tawi ko hoore mum gollanta wiide ɗum nde jarajof ene moƴƴi heen saabu combat muɗum e mutuelle des éleveurs min hayso mi jeeya koye conseil d' administration o nde mutuelle o darnete ko minen darnadima nden min jahani Matam nden koye région de Louga min jeeya minen jaadi heen Louga ƴeengdi jippude haa ndemba darayi hawre han kadi min kettoti to mine mum kadi e mawɗo leydi ndi ɗannude heen min puusi hamin ɗannude mawɗo leydi ndi haw waɗi heen ko waɗi ko heen hikka aussi nde kaaldum e ministre Samba Diop en miɗa ɗum jaala au passage kanko e Samba Diop en en tant que gardiɗo aynaaɓe miɗa ɗum jaala Aly Ngouille Ndiaye e Abdoulaye Daoudou Diallo kono kamɓe fof ɓe mbaɗi heen doole maɓɓe kono fof ko darde Adama wonno ko yimɓe ɓe fof saabu sa ƴeewi on mutuelle o nawranoma ni to banggue politique parti ji ɗi pop iɗi nder mutuelle he parti ji ɗi pop leƴƴi ɗi fof kadi hiɗi nder mutuelle he kala mo ganduɗa ko jolofnaje ha président wi yo ɗum change ɗum natta wonde jolof ɗum wonta Sénégal fof wadde ko daranino jolof fof wonti Sénégal Adama darani Sénégal Adama waɗani on ɗon banque ko combat muɗum moɗo ñaagui tan bandiraɓe paama wona hankkadi Adama yeehi mais woto en joƴƴin tan woto en mbaɗ ɗum tan combat ji WhatsApp ala woni hande continde combat Adama o woni nangande ɗum banque o nangande ɗum ɓesgu mum ƴeewde ko yinno ko heɗen ɗum mbaɗa ko añño ko goppen ɗum woni hande wallude Adama Sow bisimilla ɗum noon Allah jarama honorable député Aliou Sow mi sikki bandiraɓe paami ko combat neɗɗo ko continue tan wonata a fuɗɗo tan yimɓe fof ko mayoɓe ala garɗo jooɗade tagaɗo fof ko mayowo ɗum noon o holiri kanko ko waɗi ko fonno wadde fof e gurdam makko heddi ko enen wuurɓe ɓe jokken no mbiɗa ni jokken gollal ngal jokken jaɓɓal o yaɓɓanno ngal ha kay huujaji ɗi mbawa yoltade e nder leydi Sénégal e nder monde rural he e nder aynaɓe e nder remoɓe e nder awoɓe e vraiment yimɓe ɓurɓe hen cohluɗo ɓe banque o walla e daro so darima ko enen foof darani so darima ko leñolngol fof wonani cohluɗo mo ala doole no feewi fof tawi nani mutuelle he so cohli ko waɗi urgent ko wayno covid 19 gonɗen dow mum o no wawi ƴettude min mbaɗi ɗo yewtere o haali ɗum ndeysan ƴetta hay soko 200 walla 300 mille hutoro waɗa haajuji muɗum ha so dañoyi yoɓoya tawa ala caɗele ɗum noon mbi sikki leñol fuɗɗo ngol no yaaji leñol fuɗɗo ngol no jogui ngol wasani sen goni haɓɓere wotere goni neɗɗo goto tan min mbawa jokkude golle Adama wonno e dow ɗe ɗum noon Abou konngol ma battinigol tan mbiɗa sikki hojomaji men ɗi gasi ha laaɓi ma en gartu e jewte garoje so Allahu labɗo o jeeɓi ha ɓeeɗo yaaji honorable député Adama Aliou Dembourou Lella en jaali kadi Djiby Oldou tan no mbiruɗen ni eɗen jottina kadi jaale Keedia Sow gonɗo to to Bruxelles koye sehilaɓe Adama Aladji Samba Daɗi no feewi eɗen jottina jaale Abdourahmani Ka nde pisimi arde nde on noddi kam o wimi sa yeehi mbaɗnami jottinanami jaalam o neeli to wuro to ni kadi ne e wiide tan neɗɗo waɗi tan koɗo iwi eko iwe mum ko e gollal muɗum kadi en kaali aduna he ko wiyete ko tan yeehiɗo konngol layiɗo wiye neɗɗo ko bandum nit mbokkam kono neɗɗo woni bandum tan ko gollal mum nde wonno ko gollal ma tan ko ɗum tan sukkata e maɗa ha nder gaska maɗa ke heddi ko fof heddoto yumma heddoto baaba heddoto sehil heddoto ɗum noon Adama hande so golle muɗum notima ɗum inchallahu rabbi eɗen jogue muɗum yakar wadde e wiide tan hande noon ko woni gollal ngal waɗi ngal ko ɗo iwi ɗo ko jiknaɓe makko o teddini ɗumen haaɗa haaɗi ɗo eko iwe makko ko woni ɓiɓɓe makko ɓe yen ballodir enen e ƴeewen teddinirɗen sukaɓeɓe hono ballirɗen ɓe ha ɓe daña possibilité wawde wonde hunde gueɗal kongal ngal ko wonno ambition makko ko banque aynaɓe o min ñaagui honorable député
e dendagal yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma ko wondiɓe adama ɓadiɓe adama ha yetto président de la république woto ɓe gaccu banque o maaya par ce que ɗum wonno ko adama yinno e ɓerde muɗum ɗum noon bandiraɓe ko ɗum wonno konngol am cakkatigol gaccon hen hakkille merci beaucoup Allah jarama min beltima e jaɓɓadema ɗo en e oɗo plateau konngol battinigol tan hojomaji men gaasi ha laaɓe mbayniren bandiraɓe mbiɗa men gattoy e jewte garoje no mbimi ni inchallahu rabbi neɗɗo yewtere ko alay saago tan wooda ko waɗa joni joni o kono men gartoto hen so Allah jaaɓi ɗum noon jettima tan Safoura en jaali ɗum no mbiɗen début o en jaali ɗum mawɗo leydi ndi kono en jaali ɗum sernaɓe leñol ngol aussi saabu e surtout galle Cheikh Oumaroul Fouti ceerno Madani ko sehil adama ko almudo mum guilata jinnaɓe mabɓe ha yetti adama ko neɗɗo teddinnoɗo ceerno Madani kala nde kalduɗon daade seeɗa maw addune hen ceerno Madani wadde eɗen jaara ɗum ceerno men ceerno Madani jinnaɗo meɗen eɗen jaala ɗum leñol ngol foof eɗen jaala ɗum dendagal bandiraɓe yo Allah yurmu ɗum yaafo ɗum no Abou wini noon continen ambition ngaji muɗum jottinen anniyaji mum e fandare mum hayso en mbawa wadde ko waɗatno guetaɗen kam ha ande en guetima Allah jarama on jarama merci beaucoup Allah jarama honorable député Aliou Sow Allah jarama Abou Dioubade golle moɗon jooɗi peewi ɗum noon en dendi enen foof en mbaɗi duwaw yo Allah yurmotomo yaafamo harnamo aljanna no mbiɗen ni wattamo e maayo e malaɓe en donima kadi dendagal famille o foof ɓesgu makko joom suudu makko sukaɓe makko en donnima dendagal leñol ngol foof e kuuɓal guila ɗo ha caggal leydi ha e Afrique banggueji ɗi kala goyi Adama Samba Dadi ɗum noon enen foof en dunimomo Allah yurmotomo yaafamo harnamo aljanna wattamo e maayo e malaɓe bandiraɓe tedduɓe ko ɗum min gaddanno on hannde e yewtere moɗon Oolel ɗum noon bandiraɓe tedduɓe e inde directeur général mo RTS e inde leñol ngol foof en duttoto kadi ha joni duwonɗen Adama Samba Dadi Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna ko ɗo min jawanta on yewtere moɗon Oolel kadi ha kadi saaha goɗɗo so Allah ne weela o e RTS 1 télévision national mo leydi Sénégal